o jeeya ko ndulumaji hakkude demɓe funeɓe way kono leegal e leegal ni bammakko tawi ko sadil makki son kaali makki amadou buuɗi hono makki amadou abdoulaye suwadou ene wayno fof ko kanko saabu sadil bamum makki ene dawe sadil galleji salsalɓe gonɗi sadil ɗi ko kureji makki no galleji salsalɓe gonni ndulumaji funeɓe ni goni kureji makki ni ko noon galleji salsalɓe sadil ɓe goni kureji makki ndeke noon ene wayno fof ko makki tan Famara Hawwa kanko yimi o yimi presque ne wayno jimol ngol waɗa koye makko kono ndene Fouta so yeehi ha ndungu toɓi yimɓe ne guuranno ha ko uulo yimɓe ne jaaha goocol pelle ne ndenda gila e mawɓe ha e sukaɓe rewɓe ene gooca kanko Famara Hawwa e gurdam makko o woy baaye Famara Hawwa ngel mo maayi boorama ngel bammo maayi hemne baɗa woy jibin ɗumo diwnano maayi ɗo ɗaccani ɓuuri bonde mawɗo korɗo mo woɗuno e goocol o yurnino yimiri ni kañumen jokke hen ɗum ɗo fof wowru banna en ɗokki aissata kudi en e gorgolam julde fandima en jogotonoɓe ñugge morotoɓe moori jokke hen nadala ha timmi deke noon ko ni jimol ngol woori kono jimol ngol fof fandare muɗum ko kala ɓiɗɗo mo joguiɗa sa jibinani ɗum ne andu ko an jibini ɗum jogoto ɗum poɗɗa jogoɗa ɗum woni ko haalede jimol bisimilla ɗum noon misik en paami jimol delliyagol kam hoto ummi hoto fayi histoire muɗum e Elhaji Baba Mal ɗum noon en mbatta so wona jokken tan e jimol Sidi Bayrel gongol so tawi on ko wawi tottude kadi bandiraɓe ha hande eɗen gandi Sidi ko kewɗo talent machallah ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ɓe funnaki hirnaki rewe worgo bandiraɓe diaspora toon ha to leydi France onon kala kono yeeɓoɓe yewtere meɗen dingiral pulaw eɗen kuccodiri Sidi Bayrel Thiam Elhaji Baba Mal hamme Amadou Ly e dendagal arɓe tawtorede hirde no hannirta ni ɗum noon en calmini en juurima kadi mbaɗi meɗen gorko sehil meɗen hono Idrissa Yero Eggudu Sow toon to Casablanca to leydi Maroc Djiby Ould Boum Dulo Kawedi en toon to leydi France Ramata Alpha Kahide en calminama juurama Hamidou Ceerno Modi ɗo e Dakar garɗo hande foftore muɗum ɗo e Dakar laamu dow le Sénégal kanko noon o salminama no fewi dendagal hayre lawnaɓe kadi beltinirama yewtere nde no hannirta ni henne ɗum noon dokken tan Sidi Baylel Thiam o rokka en kadi Elhaji Mal hol morceau gaddanta amen joni Sidi no haɗa en ɓennude garten seeɗa tan e delliya delliya noon waɗi fayida en waɗi fayida par ce que amme ko haali ko il faut que yimɓeɓe ganda Sénégal e Mauritanie jeedi yummo jeedi Baba aɗa andi koddigal ala ko ɓuuri ɗum yoon koddigal ngal so yonnama tan ko ɗon nafoore nde woni sa nani konngol delli maɗa ɗum ɗo kam wona pular ɗum noddi safarore sa noddi ya leyli ya delli wallay ko gonga wadde intégration fine natodiri ɗon intégration ari dujal ngal hawnaki so tawi ko kolliɗi so piya ɗum mbiyen kolliɗi kam ko fulɓe jeeyi kolli kono dujal ngal delli ɗum firti kam koko safalɓe kadi wonko gadde e nder men enen kadi wonko gadduɗen e nder safalɓe wallay ko koddigal yo yonne tan ha yonne hakkude Sénégal e Mauritanie ɗum ko symbole Sidi Baylel ena wawi wonde symbole unité hakkude Sénégal e Mauritanie hono Baba Mal ni kadi ko mahdi texte o littérairement to banggue coñce ina waɗi fayidi ƴeew hayɗo joni o wiyata on ƴogo tati subaka ƴogo tati kikiɗe ƴeew holno sañiri ɗum ni ngol nangue hoore waɗi jeeɗiɗi ngol nangue hoore woni jeeɗiɗi calcul ari ɗo joni o lelniɗo opération calcul won noon fannu no yimirni eno sañiri ni ko littérature mo ganduɗa o ko kulɓiniɗo ɗum ɗon noon ene tawi e nder dendagal coñce mawɓe men hanki kadi ƴeewo jimol gotol Bayal Samba Ten to wiyata nalanke ko Diallo so ɓooyi wonta Jambo Diallo wonta nan kelle nalanke ko sañjere aduna so tuubi wonta cimtiɓole wonta